sa ƴeewi rafiji garoɗi ɗi neɗɗo par ce que goragu ko circulation goragu ko ƴiiƴam woni goragu ƴiiƴam noon so rafama hanti goragu tawetaki ɗon so diabete rafi ƴiiƴam ɗam so ɓellere so nebam woni e ƴiiƴam he so seero andi seero joni ina wulna ɓandu ha ganduɗa mani o taƴat mani o selbat mani o wontat ndiyam o nattat tiiɗ ɗum woni ɓen dañɓe faiblesse ɓe ganduɗa soɓe payi hen tan ndiyam arat ɓen goni ɓe wona gorago o maayi ko mani o natti moƴƴude en no wiiri ni tan pour tengtinandem ɗum taki ɗiɗo rafiji ɗi kalɗen ɗo tension emride en ko kanji tiiɗat ha ɓoyɗe jagga gorago kayum hewani wonde rafi mo spécial ko rafi goɗɗo tan addata ɗum eyyi ɗum tan mbattaɓe hen e gonɗinde no haaldiri ɗum ni e wonde ko noon foti waade aɗa andi rafi ko ñamde e yarde kadi neɗɗo fof ko ñaama yara no neɗɗo ñamirta ene yardat ko kala ɓurɗo ay bode hen eko heeɓi fof on ɓurata hew rafiji kala ɓurɗo rentade ñamɓe ko ñamate ko yarata kay ɓurata famɗude rafiji saabu rafi arat tan koye ɗum so tawi to wona hendu pofɗa rafi kalateɗo mo ganduɗa arata koye fofan goɗɗo fof ko ñamde yara eyyi ɗum tan ɓeydanmi hen wonde ko ɗiɗo kam ko ma cafre siti en koɓe kalɗen joni ko mbiyeten ɗo ko rewam mbiyete siti ko janggar Kajoor kañum woni emiride